teeŋtinde wonde Allah no waawi ɗum wona e ɓerɗe e gollal. Dental ngal wona ɓerɗe e gollal. Donc, no wiira ni, payen e njuɓɓudi remise de prix o. Ene wayno Abbay, rokkata ɗum ko Mariam Abdoulaye Ba, rokkata kit Abbay o. Donc, cahier plus même, et 142 stylos. Stylo ji c'est net, net, mais les cahiers, ça dépasse le nombre. Ɓurti, ɓuri noon. Ouais, les cahiers, c'est double, donc c'est symbolique, c'est important. On jaaraama. Abbaynaaɓe keɓi lot mumen. Donc les photographes et les caméramans, faites vite. Très bien. On passe à Belhourbi. Nombre effectif école maɓɓe. E cahier ji ɗi gooto fof heɓi les double. Ma won surplus ko namdanoo ko. Donc Allah jaaraama, on jaaraama, Belhourbi naaɓe e nootaade mon. Ok, les caméramans. Waɗata ɗum ko président Union des jeunes, hay so tawi woni ko nayeejo. Donc ko sport. Ɗum ɗo ko sport e ganndal, en esprit sain. Dans un corps sain. Bonne chance. Donc on vous remercie aussi. Venez reprendre. Donc, c'est bien. AIBS. Woni kayuji. Eyi, ar, ar, ar. Ɗum ko, eyi. Échantillon. Échantillon. Très bien. Gite masque uji. Voilà, la cérémonie commence. Almami hokku mo. Sukaaɓe on njii, nayeeɓe nan ndarii, ne jagga kayeeji, ne tottondira. Mbaɗee feere njanngon. Alhamdulillah. Sabu nayeeɓe ngona janngooɓe. Jaaraama. Tabarakallah. Machallah. Moƴƴi. Jaaraama. Alhamdulillah. Allah jaaraama, on jaaraama. Caggal duuɓi 60. Vraiment, Allah jaaraama, on jaaraama. Ko min naatno ɗo école. Sababu oɗo kikiiɗe. Jooni yimɓe dariima ɗo kadi, mbaɗa oɗo cérémonie. E, mami ndokku am bayal wiyama kanko ne. Vraiment. Min Amadou Sada, emin njeyaa e première promotion oɗo école. Ko 62 min naati ɗo. Hannde ko 2022. Woni duuɓi 60. Alhamdulillahi rabbil alamin, gooto fof taaniraaɓe mum e galle. Eɗen njetta heen Allah. Eɗen mbiya ɗum ɗo yo yaaru yeeso. Yo Allah nawru ɗum yeeso. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Allah wuurni en kadi haa en tawama hannde. Allah wuurni. Yo Allah wuurnu en kadi. 60 ans ɓuri. Allah wuurnu on 60 ans ɓuri. Minen en alaa sago min kaalen seeɗa, minen ngoni première promotion janngude e oɗo école keso. Min mbaɗa e classe, min keƴani heen, min nduttina classe amen ɓakki. Min mbaɗi sixième année. Merci beaucoup. Donc, on remercie tout le monde. Yo Allah ɓeydu nawde ɗum yeeso. Woɓɓe e woɓɓe njanta. Papa. On, Amadou, mi salminiima, mi yettiima. E gollal ma gollal fayida. Ko Salma ko fuɗɗo ɗo haali. O haali haala bikuuji ɗi. Wonaa biko tan. Wala binndoowo. Ene waɗi logo. Kadi mbeɗa yiɗi heen kadi teeŋtinde ko wonaa ɗum ko. Jooni ko communication won ko woodi, ko téléphone aji ko ɗum ngoodi. Ko waɗaama hay chargeur uji ene ngoodi. Logo mum min mi yii ɗum. E mbeɗa jogii chargeur o, so Allah jaɓi mami hollu on. Donc ɗum ɗoon firti kam Amadou Coumba woni heen liggaade. Yo yimɓe nganndu ɗum. Yo yimɓe nganndu ɗum, woni heen liggaade. O yiɗaa ɗum haale, kono alaa e sago ɗum haale. Puisque woni heen liggaade. Chargeur téléphone hannde nan ɗo, min mbeɗa jogii mo. Aɗa waawi chargeur mo tawa a alaa hay ɗum nde chargeur tan ko batterie ɗum mbaɗa courant tan, njaha nawra téléphone ma chargé ha kadi ha gasa garta. Ɗum ɗoon ko huunde mawnde. So nganndaa ɗum, nganndee ɗum, o waɗi ɗum. Merci, on njaaraama.